wattade en weeli ha machallah kay ancien anda luppi hande beldi nda yar ndiyam kam ɓayra jaɓani wattade maaro ko hande wattaki woyam nenam ay massa holto fima o fima goɓɓe wala ko kaƴƴo fima accu toñde an ancien an ko ndewɗa ha ɓoccitima qu'est ce qui s'est passé qu'est ce qui s'est passé o ɗum gandini yaari Moussa wottoñam mi wondiri Allah mam calmité commissaire ala hakkude meɗen te an haajiɗo ko an waɗi fof feere aɗa nanguine nannguɗamo nde gaccuɗa fati tottuɗa kam ɗen korsimum nannumomi ɗo an gandi mboɗo jirnamo mo yaha ha ɓomi tinani o fi kam fof ɗum tonguru e reedu joni hawre woodi goɗe mabɓe gummiɗo ga o banggue ñammo fi kam womre ɗo henna oɗo ummi caggal fi kam ɗo womre kanko fi kam ɗo tufere ne woni no wari tawi mboɗo joni nde o tawi waji kon fi kam tufere ɗi kadi o gandi ko wonano kadi ko woni bim neɗɗo yo naf leñol mum neɗɗo nafal leñol mum kono dawda jaani nana waɗa gueseji mi anda 200 300 400 suhaɓe nan toon liggo konneɗa ñammineɗa jarneɗa ha joɓeɗa ɗum kala paɗɗo ɗum yo duwone leñol ngol fof ene foti duwonade dawda dia bimami tomate gonɗe toon de kala ko miijiɗa gueseji nambat toon ɗi kodi ɗo ha gorno to gonnomi to ko chef de quartier o wi yomi ummoton o yo wona maire mbimi an hay chef de chambre a wontaji bidol o woni Basiru no mbaɗɗa an kam aɗa jobal an kam sinno ko jour gonnomi cornet tan tireɓe kala no wiya cornet yo moi mission noon kafe no moƴƴi joni on jarmi kafe ƴettade ko ɗo gonɗa min jalla sikila mo gonmi ɗo waɗɗani saha fof momi ardo hen sehil mo awap tottirima passe décisive Basiru okkoma kafe o anda hoorema kadi de to Eva e Nana e firi goni ha gorɗo eɓe celli aɓe celli ha wayri yidoɓe de goppi place amo sa yiɓe mbiyama joni ko ɗo gonmi potodi cornet ɗi Basiru andu hoorema mbi a jarama nde haalanma gueɗel gotel minema eɗen gandi tigi hay goto oto andu a yii kam ɗo e leggal a faami kalamani ko hay goto andata hay goto hay colɗi nani kalla o colɗi nani ɓen kalen noon koni to ɓen ko kilaneɓem kono koni to so ari on ko kanko haalta darɗo mo hotan woni omo ɓiiña kowɗi kala mo rene ko ɗo mayat oɗo kam mbaɗen so jibina ko nungu hawan kam omo sikora ko nungu jibina koni to kanko wiran ko yatta e sewɓe Eva jogui ko biberongaji mum ɗiɗi Nana oɗo noon il faut mi lijitom saabu o mbaɗen o horde ñeɗ bidol eyo mowol mo jiiɗa o ɗemgal mogal ene saafi comme no laawa woto hokkuma yesso no nakkire ma saɗa wawi nentudama o woni Basiru minen sukaɓe rewɓe koye mokomi mbaɗanno fréquente mais ɗemgal ngal kanko ɓuuri yawde hay pete mi haalama Allah yini seeɗa kadi so wonano komi ñamnoɗo tundaram ko mbiɗa ñaami tundaram ndi woni nde fi kam tufere nde so wonano mboɗo tundi e kadi komi ñamɗo tooke somi ñamani tooke aɗa andi ka somi ñamani tooke ñanden ɗon
on taw aro to mi do to ngayna oɗon jeddo oɗon ɗiɗo oɗon dañami on hokkami ndiyam on wiya mi kandani mi wottaki oɗon mbiya bottari so ɓe dewnino lawol tan aɓe gandi ko an wawi barke rasul ƴaw e barke nena mona cakan ƴew e wonki nenam somi dewni lawol barke rasulillahi so kalde mi dewno lawol combat o mi wondiri oɗo way ancien oɗo way wat noon massa ancien massa moussa aki jambo massa massa ay go toy wallahi hoto wat noon da yer ndiyam seeɗa suwarar jigoro oɗo toyo ɗo e commissariat o hoto wonni annene da yer ndiyam wallahi barka do arga ajen kon billahi mama wiyelo on ajmala en commissaire ok d'accord ils arrivent ok kadi pitali tani ancien vous pouvez y aller commissaire Paris pour wadde mon recevoir notre commissaire massa hokuma jungo wal massa nangu jungo ma won mo la resir mo nangu jungo ma massa wala massa Moussa an holko mbaɗɗa ha waadi wujidi bon commissaire arandi hanki intervention wala intervention tokos on non c'était une intervention assez musclée donc du coup on neutralise le suspect après mi nomomi waddemo hors portée de danger parce que j'étais avec l'agent adjoint donc comme j'avais les clés de la moto donc mbimi resnamo l'ancien donc adjoint clé au pro no moto hors portée amen quoi mais gartumde to mi waji o froisi à l'ancien quoi o fim goɓɓe yesso o froisi mo dal donc ɗum leli quoi affaire o noon yayi non mais ɗum wona ɗum an oɗo totta aɗa accana mo neɗɗo yo nangga mo comme ça an ɗum ko feere an non écoute ma bien écoute ma an nanguɗamo ne hayso jarinima haɓuɗema wuttima an kala to jarani nde ndewɗo ono o holko wawi Gogo, badda? Jam tan mbiɗa selli machallah. Gogo, mbiɗa weldi ha ɗon wawi hadde. Soko Allah, ko gaɗa tinni. Ko nana fitta, nana lawƴa, nana e guppol, nana e fof. Kacce ngalama e goggo e ɓandu. Mi yetti Allah, mi yettima. Kila garɗa e galle ha joni. Mi yi changement oɗo kadi goggoyam mbe ñaguima gueɗel gotel kala hanke heccanki ha joni ko ɗum kalami goggoyam tinno wallami e bawam no changiri ko yi hoddiɓe men ɓe ko kay nokkum suusa yaade koko kala to jami goggo yimɓe ne joofo kam peɗeli ndare Leyla no way ndare bamum Leyla no way goggoyam mi ñaagi sabi Allah goggo walla mo bawam changer goggoyam gorko ne debbo ne ɓaɗi joom galle muɗum kadi ko an tan wawi walludemi goggo te mboɗo jogui ma jikki e yakare woto yakaram tas goggoyam sibi Allah wallam Leyla min kala ko mbaɗmi galle he tan ko devoir am ko fodde tan mbaɗemi galle he a majjani ko an artirimi ɗo e nder galle he kono haɗani gillam e bamma ne hedde gila jaltumi galle o haɗani kala ɗo juuɗimi hakkillam nani e bamma
par ce que mbiɗa yinnomo noon Allah waɗi ɗum ɗo ka ɓiɗɗo moƴƴo a ñooti a jokki endam ha mi artiɗo walla kala ko mbatmi galle tan ko devoir am so ɗum fof noon ɓenni pour hakkunde ma e bamma la a famani tan Leyla kono min oɗo ɓurdowo e makko baldowo e makko e suudu wotoru saha mi leloto ha pecce jamma bittima e makko Allah e mette par ce que no wayni wona an tan hay min oɗo mo resi welani min est ce que aɗa sikki no weli ndesa debbo woni sehilaɓam woni bandiraɓam kala jooɗiɗo konngol ko goto joom galle kaari kon jarowo sangara joom galle kaari ko ɓocconde ɗum no wele ɓerde welani kono ɗum fof mi muñirat ɗum Allah par ce que ko fawre Allah eɓe mbaɗa jawale noon yidde e mataw Allah waɗa hoddiroji mum e neɗɗo e wonde ɓoccode e yarde sangara jiida ɗum ko fawre tan mi haalanma gueɗel noon inchallahu rabbi so Allah ittani ko satti hayso ko cuɗaram momi yeey momi daro hen kaddi ko mbawmi par ce que mbiɗa yiiɗi bamma kala ko jibini kadi mbiɗa yiiɗi ko takke makko fof mbiɗa yiiɗi wadde no wayni kala ko ɓurma mettude mi ɓuuri mettude commissaire min nangumo mbiɗe nangumo kanko ni tottimimo nde o tottimum nde ko moniti ko junngo woto junngo nango o moniti o monitani junngo ñamango joni noon min kirɓum waɗi o nde kirɓumomi nde nannumomi ɗo hankkadi kirɓumomi mboɗo dumnomo mboɗo nawomo ɗo nangumomi hay nimɓe reɗo ndeko hen goɗɗo ummima ga e banggue ñamo fi kam ɗo wonɓe ganduɗa hoore maɗa hakkille goɗɗo yuuri caggal ɗo fi kam ni e gueno après noon hankkadi ɗo kanko mo nanguɗumomi o fi kam folontomuɗo reedu ni woni cammi nde cammi en o ƴetti tufere o fi kam ɗo hen hankkadi garni hankkadi mbeɗo darda banggoto kadi heureusement ni taw goɗɗo tuuli somi tulanoki ɗo fi kam tufere nde ene wawnomi sanko goto hawri Allah waɗi noon mi tii komi enseigne Moussa an holko mbinoma an aɗa ardi an est ce que ça va Moussa an non mais oɗo sa yaade makko an ko an halfina mission mais écoute moi bien il faut m'écouter mais wona wiide mi ɗo han ko kalɗa ko ni regaki raison pour laquelle mbeɗa ƴeewa caabi moto ko kalɗa ko fo dara que ça soit la première et la dernière fois ko way ni na watta ɗo est ce que j'ai été clair an noon ko kalanome ma ko ari mima wona policier an ko defde attaque gonɗiɗa ɗo e ƴewde mi baali anani joni no ɓayri way noon joni commissaire min koɓe tottunoɓe paɗɗe ɓe mbiya mi yar mi ɗano hande mboɗo wawi foftade hande so pour jaraɗa anda mi yara paɗɗe mi ɗano ala ana yar an kay sa yarti ngaja o aɗa wawi yarde garaji hen wona mbiɗa ka policier eyyi komi ancien kay ka komi ancien hattama yaade ɗum rewno joni wadde mboɗo wawi wasde yaade mi siwonma ataye non ataye o sawa hande moƴƴi sawa a commissaire komi jiɗɗo ɗo hen wonde ko tension ko monti an mi ɓeydante ɗum de walla mi ƴeew mi tottaɓe gps o ɓe jara ɗum nawa gps o hollaɓe lawol ngol oy o hanga Gogo hay jeeri mi suusayade Gogo hedde mboɗo moggino kala jiiɗomi ɓe gona koye haalde yam ɗum tan ɓuri kam musde Gogo goɗɗum ala sona ɗum ko imagine toi Gogo min ko mbammi kala to mbiɗɗo emin joofoma
kari ko welani ko sibi Allah nyaagi mam ko mawna e ko non kura ko goya ko wallam min darti Allah no laadum yo Allah wallam babam sanga rutto edina mum rutto e njul mum en sakkono no mudorno ala ko bam watane mojje nyaagi gogo Koyurminima e wala yurmi Koyurmini kasara jewe wal badan nini kasiyakar yaay nini jewe jewre ngod nyaay ko me ko ilaya ma layla laya ko ikiliya o ingel na fonti أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله Piindi TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa